o ko nokku mawɗo to bange peinture cinkalɗo e Sénégal. Fakop Sénégal addani on sifaji certuɗi to bange peinture ngam cinkal galleji e nokkuji mon. Estico, yamanda, enduit, poussoir, pinceau jaaduɗo e jamanu taw fof koye prix mo tiiɗani. So tawi gonɗon koye maade kuɓeje mon ha e cinkal nokkuji mon ɓattoɗe Fakop Sénégal ɓerɗe moɗon ɓuuɓa. Amin jogui kala ko cohluɗon e fannu peinture nder e boowal. Amin paami oɗon jiiɗi ko yooɗi ko yoɓɓi ko yaadi e jamanu ko ɗum saabi min gaddani on Fakop Sénégal beele beltoɗon. Jettoɗe min ko yaawi onon yiɗɓe sinkude koɗorɗe mon ngare cuɓaɗe ko yooɗi to Fakop Sénégal. Amin desani on toon fawru kala couleur ngare ko yaawi tawon min toon to VDN Sicap Mermoz. Amin kuccodiri e restaurant L'Endroit min goɗɗani juma o walla jokkodiron e ɗi numéro ji 76 630 60 walla 76 630 61 walla 77 904 69 81 walla mbaɗon 33 825 fixe 33 825 00 66. Fakop Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yaawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa. Fakop Sénégal woni un sponsor leader yewtere mon Débat Africa. assalamu aleykum bandiraɓe heeɓiyankoɓe Pidi TV caggal jettuɗen Allah en juuli Mouhamadou Thioubade ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nouridine Hammadou Aliou Rahi en dewre makko en juurima ɗon dennagal seereɓe fuutankoɓe en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen arde joɗanade bandiraɓe e émission men mo gowɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha émission meɗen Debbo Africa taw ko ɓinguel moon badiraguel moon bandiraguel moon dewelnini kewi wiide Sali Dia debbo mañam liduɓe lidu bani huuɗi sipa torop sipra jam li hewaɗan ɗum hande noon kadi ko émission e nder émission Debbo Africa par ce que ko Debbo Africa tigui invitɗen ɗo debbo notiɗo inde muɗum debbo kadi dariniɗo fuutankagal debbo dariniɗo Afrique foof ha waɗi représenté pulago partout dans le monde on woni holyon on woni nene meɗen Acca Wele wadde noon so wiyama musique pulaar tan hande surtout e banggue rewɓe hagguillaji foof ma kucce e nene Acca Wele hande kanko woni koɗo meɗen calmima min juurima moom min garta min joni e bismademo kono eɗen gandi tigui won cawdiɗo mo taw ko bambaɗo gana baɗɗo fayida taw kadi ko jewtowo pulago tigui on woni gorko soninke jontaɗo Moussa Togola kanko jogui min hoddunɗo machallah kono noon en calmini en juurima duusoɓe ne yewtande e kala saaha woni Fakop Sénégal Fakop Tidiane Bousso Tidiane noon ko ɓandu Maysour gorko mo Agnam Siwol o waɗi ko mbaɗi waɗi ko mbaɗani min garto hen inchallah hokkude tonggode mabɓe kono noon gasata sona calminen nene meɗen Acca Wele bismoɗen mo e yewtere meɗen Debbo Africa bisimilla ma nene Acca. eyyi Sali Dia a jarama mi salmini bandiraɓe foof mi salmini Afrique foof mi salmini Asie foof mi salmini Europe foof kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni mi salminima juuɗam mi salminima e koyɗam mi salminima e ɓerɗam nde ɗo yewtere noon sa wi Debbo Africa wallahi a juumani saabu enen ke rewɓe Africa en ɗum ɗon noon en calmini bandiraɓe en jetti ɗumen en juurima ɗumen eɗen ñaago Allah kadi yewtere nde yo rew lawol ɓe daña koɓe keeɗi ɓe belto hen allahumma amin seydi Wele kono noon wadde en calmini ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia bewɗon en geddaɗo kono noon koni ɗon tigui mawni ko funere makko sehil makko woni Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso en calmini ɗon en juurima directeur men général Kawbo Samba Diop ko ɗon tan dewre en calminen personnel Pindi kala e kuuɓal nden Acca Wele minen foof emin gandi ka debbo fuutanke guila emin pamdi mataw guila emin enta emin battema hagguillaji ha hande ɗomin jarata ɗo kono noon hewɓe en gandi tan nen Acca Wele ko fuutanke kono waɓen amin fo hande wonde sukaɓe yama ganda to nen Acca Wele jeeya mi mbawi to nen Acca Wele jeeya e nder Fouta eyyi wallahi oɗon mbawi minen awolul mawɓe amen mi ko wuuro no wiye Jowol kono min tawiɓe kadi ɓe jooɗi ko wuuro no wiye Calaga ko ɗon ko arrondissement Gamaji département Podor Calaga no wiye Calaga e gaale yombayɗo ɓukke jeejego ɓulle ɓuure maje ɓuuri sukara welde juma jamde jalal woni kanŋe saligaji waɗi toon deɓele noddinade kadi min danade ɗum woni Calaga
machallah wadde nen men acca wele ko calaganajo e koɗo meɗen jontaɗo Moussa Togola jippina ɗum seeɗa tan beele haala ka ene laaɓa seeɗa par ce que ɗen gandi ko dumandu machallah e onen acca wele caggal nde woni calaganajo minen foof min gandirimo ko e banggue musique he en mbawi andude holde nen men acca wele naate e musique yimri ɓooyide so haala Allah mbeɗa wawi wiide min natne musique ko 87 min naate e groupe ndeysan groupe o wiyatno awalum ko lasle fouta lasle fouta min dewi min naati hen minen sehilaɓe amen wondiɓe amen waɓe no Aissata men minen gondi ñalawma goto minen naatde ko sehilankoɓe jam minen pijji minen mbaddi foof ndeysan min naati lasde fouta min goni hen ha Allah waɗi mone amen fof ko dañi hen joom galle ne fof ko hen min ɗesa est ce que Aissata Déme Ablaye Samba Sy woni joom galle o min ko biyeteɗo Ali Sy woni joom gallam min ndesa hen min jogui touroubo noon eyyi min jeehi hen ɗo woni kala noon ɗo woni kala min jeehi hen ha ñalawma hande o no wayno presque hande ko manggu naati kono hakkillaji amen nane fuutankagal nane enɗam men nane pulagu ngu nani hen ha joni min jaltani heddiri noon ko wonɗo ɗo tolno kadi sa dañani relève sukaɓe wawɓe joganadema e mataw tan a deƴat tan so tawi won nodduɗoma ko wayno mani invitation gara so tawi won ko foti waɗede saɗa jogui kelema nanna walla so tawi joom hoɗɗi mbaɗono Moussa Togola jooɗoɗa mbaddon programme eyyi kono kam nde wayno hande troubaji ɗewɗi e wonno pelle gonnoɗe ɗo henne jogornoɓe pelle ɗe no nodde nanakoɓe ne pinna ɗumen ɗum koko usti ndeysan c'est pour laquelle enen hande o saaha wiide aɗa jogo tour ma aɗa naata e ladde aɗa wulla aɗa luuka aɗa tallo e leydi ɗum hande welani wonde ko ɗum waɗi hande o saaha goto amen foof nane resti kono hakkille mum nane pulago nane futankagal eyyi tagui hande oɗo saaha oɗo no deeci ɗum tagui minen hewɓe hande ɗiɗo duuɓi foof min jiita nen meɗen acca wele e senduji meɗen sona to banggue Sorano o beele ko holko saabi ɗum beele wonde hankkadi ko manggu naati a natti jogade coftal ngal walla ko wondi ko yimɓe mbaɗani programme nodduma hen eyyi aɗa andi comme no mbirmi ñanden ni tan ɓeɗe heeɗi yewtere wotere tan mbimi sen ndenaki enen nalankagal men enen fulɓe yarata ko caggal par ce que ko dolnanno yimɓe ko ɗum woni hande ko ala nden yimɓe mbaɗano pelle comme no wuuro mon ni Agnam Goli neɗi noddude amen guure ɗe ko noon wuuro Agnam Goli nodda wuuro Thilone nodda noon tan ha funnaki joni ɗen pelle noon so tawi ɗe ngala neɗɗo goto wawa enguisade ƴettude troupe par ce que troupe ne teddi eyyi so tawi kadi an hoorema kadi so tawi a ala tan wiide tan aɗa wawi ƴettude troupe ma tan comme no lappol ni min komi debbo de saɗo won komi wawa wadde wawi tan waɗirta lappolam tan mbeɗe naata e guure mbeɗe yaaha mbeɗe yillo mbeɗe wulla ala min kala nde ƴettunomi troupe am jaltumi ɗo komi noddaɗo somi noddama mi waɗa programme joni noon hankkadi no mbirumami ni manggu ari seeɗa eyyi Sorano noon toon gonɗo ma duuɓi capantati ɗiɗi mais hande alhamdulillah rabbil alamin mi waɗi retraite a waɗi retraite Sorano retraite Sorano comme no mbimami ni hakkillam nane pulago ha joni nane nalankagal ha joni mi yetti Allah noon ila jarmi kadi juuroyimi nelaɗo Allah kadi sallallahu ilane kadi ɓeɗe usti ko heewi eyyi kono noon ɗum bandamen noddimi fof mbaɗa e noro ɗumen machallah wadde somin paami ko nen accawel hande no paari so tawi ko wayno Sali Dia walla pedde e nder Fouta so waɗi organisé hande concert pour addudemo toon aɗa paari pour yaade an orchestre mbeɗa ari mbeɗa fedde paari pour yaade toon notade so waɗi ko ɓaɗami ko hami gayni mi arta kadi suudan mi continue e diina machallah seydi Wele wadde dokka en dande seeɗa fulɓe ɓe beltoro ɗum inchallah Saiku ka gando, saiku ka ballo, saiku ka gando, saiku ka ballo, saiku awalle mene lao lalla. Saiku mo martal kodada maise, saiku mo martal kodada maise, Eliman Sire Samba Demba Ali Mokhtar.
rokki min dole o felli ɗo diine o rokki min dole o rokki min dole laawol diine Saykuma Martal kodada maise Saykuma Martal kodada maise Eliman Sire Samba Demba Ali Mokhtar Torodo Saykuma Martal Torodo ko dada ma Seliman Sire Samba Demba taniraɓe Mamadou Mayra me wuuri Mayram Samba Jobba Abdourahmani kalo geɗami ja dengi dengi ni noon ha gore Saykou Martal ganda bindi woliyal woliyaɓe tikka mojo rondo defte noon Saykou Mar mo wina haalda ko Saykou ko kay gasata a haala ko mbawɗa koko heddi ko ɗacca so goɗɗari kadi haala toroɗo ganda bindi woliyal woliyaɓe Saykou wayni ɗo lomtini Saydou Nouro de Saykou wayni ɗo lomtini Saydou Nouro lomtini Saydou Noure laawol Allah gandu binde woliyal woliyaɓe tika mojo defteroɗo alluje kodata ma Seliman Sire Samba Demba Saykou Mar Foutiou Saykou haɓama lawol diine o haɓama e Bandiagara o haɓama e Karyokar o haɓama e Carte Souda Saykou Martal Saykou ka gando Saykou ka ballo Saykou ka gando Saykou ka ballo Saykou awalli mene laawol Allah machallah ni no yam bandam Seydi Wele en mbimo tal kodda Adama Seliman Sire Samba Demba Ali ko jimɗa e makko ko ene mawni kadi eɗen gandi leñol ngol fof weltima machallah wadde noon caggal nde keɗiɗen dande nene meɗen acca wele ni noon natiri pulago eɗen gandi hande yewti pulago ma pulago fof welto gasata sona jehen to jeeɓen publicité meɗen Fakop Sénégal gartene émission meɗen inchallah o ko nokku mawɗo to banggue peinture cinkalɗo e Sénégal Fakop Sénégal addani on sifaji certuɗi to banggue peinture ngam cinkal galleji e nokkuji mon estico yamanda enduit poussoir pinceau jaaduɗo e jamanu taw foof koye prix mo tiiɗani so tawi gonɗon koye maade kuɓeje mon ha e cinkal nokkuji mon ɓattoɗe Fakop Sénégal ɓerɗe moɗon ɓuuɓa amin jogui kala ko cohluɗon e fannu peinture nder e boowal amin paami oɗon jiiɗi ko yooɗi ko yoɓɓi ko yaadi e jamanu ko ɗum saabi min gaddani on Fakop Sénégal beele beltoɗon jettoɗe min ko yaawi onon yiɗɓe sinkude koɗorɗe mon ngare cuɓaɗe ko yooɗi to Fakop Sénégal amin desani on toon fawru kala couleur ngare ko yaawi tawon min toon to VDN Sicap Mermoz amin kuccodiri e restaurant L'Endroit min goɗɗani juma o walla jokkodiron e ɗi numéro ji 76 630 60 walla 76 630 61 walla 77 904 69 81 walla mbaɗon 33 825 fixe 33 825 00 66 Fakop Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa Fakop Sénégal woni sponsor leader yewtere mon Débat Africa
bandiraɓe woni no mbimi ni on jeeɓi publicité meɗen Fakop Sénégal so nani Fakop Sénégal noon quincaillerie meɗen moderne gonɗo to e VDN Sika Mermoz min goɗɗani juma Mermoz o kono min kuccodiri e restaurant l'endroit so jiiɗi jokkodirde amin on mbawi wadde ɗe tonggode mbaɗon 76 mbaɗon 630 60 walla mbaɗon 76 mbaɗon 630 61 walla mbaɗon 77 mbaɗon 904 mbaɗon 69 81 walla mbaɗon fixe o 33 825 00 66 ko ɗum woni tonggode amen son garima min joni peinture jooɗo cikkon galleji guila nder ha Bowol woni kewi winde e kala saaha ko peinture jogui galle ko peinture kadi yew sinkara galle yonnata galle tawno peinture way ko wutte way neɗɗo ni wadde so neɗɗo mahi huɓere muɗum ha no fotiri foof tant que peinture ani ɗum welata yebde wadde noon mbaɗen feere jehen Fakop Sénégal keɓen peinture joɗɗo mo ganduɗa eɗen mbawi peinture guila nder ha Bowol taw ko peinture décoration taw kadi posuji meɗen juulani wadde noon garten gay ha joni e nene meɗen Accawele caggal nde waɗi premier morceau makko nen Accawele nane haali e nder haala ma mbiɗa natɗa e nder musique guila 87 keɗuɗa 67 guila 67 ɗum ɓooyi gila nden mboɗo sikki nden minen foof min miijonoki ni emin jibine saaha noon won heccuɓe min ni nden jibinaka 67 faade joni ko duuɓi limtinde gila nden faade joni aɗani musique a haali haala tourné ji aɗa yahno Fouta e foof on beela heeɓino yaade hen tourné ji caggal leydi eyyi Sali Dia min keeɓi hen yaade tourné caggal leydi en 1986 min jeehi diɗɗal Foutatoro foof yeehi France eyyi sukaɓe fulɓe wonɓe France noddi min ɓe goni ko Saint Wala Monde min piji toon ma won lewru amin gonde mabɓe min gayni min piji Miro min piji Trappe min piji Orléans min piji Le Havre min piji Wose min battidi fijja ko Mantala Jolie Mantala mignon leydi Haalpulaar en wallahi ɓuura Haalpulreɓe so wiyama France tan wiye Mantala Jolie gaynimi ɗum kadi dañmi contrat goɗɗo Amérique contrat mo ganduɗa ko duuɓi 5 mbeɗa yaada e wandiraɓe worɓe ko wayno Fadal Aissata en ko wayno Issa Mbaye Diary en ɗum holdin duuɓi min yiɗi yaade ko 88 États-Unis min garta 89 min jeehi 90 min jeehi ha 91 92 min gayni contrat o machallah eyyi min jeehi fof noon kam min ɓoyraka balɗe sappo e joyi min mbaɗata min garta machallah eyyi min darro ko woni kadi ala kadi ɗomin jahani nder Amérique wona New York wona Columbus wona Cincinnati wona Ohio wona Baltimore wona Cleveland wona ala fof ɗomin jahani nder Amérique machallah wallahi Allah par état emin jahata par état e état subaka fof min jaha état goto walla état ɗiɗi machallah aɗa andi hande so wiyama orchestre uji kewɗi tan so tawi yonti yaade caggal leydi so jeehi ko heewi hen ko toon heewi heddade hay sinno wona jimowo kam musicien uji kewɗi yaaduɓe hen fof hen kewi keddo toon beele an a meeɗa dañde ɗen caɗele ala so haala Allah mi meeɗa dañde caɗele nde min jeehi France arande nde min jeehi min mbayi toon lebbi tati min garti visa ji amen ne keddi yimɓe heewɓe mbi kedduɗo ɗo jooɗoɗe liggoɗo min mbi ala par ce que minen vraiment komin rewɓe resaɓe kadi ñoom galleji am min gardi sukaɓeɓe kadi kañumen fof garti hay goto heddaki eyyi nde gar min jeehi kadi Amérique min jeehi tan somin jeehi min mbiyata ko balɗe sappo e joyyi des fois ni min jahat min gayna mi keddo balɗe ɗiɗi ménagére amen o totta min kalis amen e biyeji amen fof totta min adda min ha New York nden noon miñam gorko no toon haade mum sankade joni Allah nayi mo saare gonga min gonta ɓe mbiya onon jooɗi ɗo liggoɗon min mbiya ala min korat par ce que komin joom galleji en komin resaɓe kadi amin jogui liggeyaji amen ko yimɓe service saɗa yaha ma ñagoɗa congé walla ñagoɗa permission dokkeɗa jaaha garta donc min jiiɗa heddade ladde ɗum tagi hakkillaji amen galano heddade ladde kadi ha joni ngala hen ndeysan wadde so tawi en paami par ce que nden nen acca hay sinno wona yaadimmaɓe an aɗa jokkino opportunité ji kewɗi wadde heddade caggal leydi hay sinno ka debbo desaɗo ni sa yi après nullana joom galle ma nullana sukaɓe ma kono sen paami ko yiddema pulago yiddema musique e andudema so tawi a heddima toon en wawi hay sinno aɗa waɗa carriére musique en wawi taw ɓurta wawde wadde focus koye golle ɗe ko wayi noon ɗum tagui kala saaha a yiiɗa heddade toon jitta ko artude wallahi Allah mi dañi moyen ji pour heddade toon no feewi kono mi yiiɗa heddade toon saabu sa heddima no wayno joni an ko mbaɗanoɗa ɗo ko tardat sa heddima hakkude ma e joom galle ma haade mum famoydema no wawi bona sa heddima sukaɓe ma e koye mumen haade mumen andude ko yummumen goni e dow mum no mbawi kadi hen no wayde gonguel ɗum tagui min mi yiiɗano heddade ɗum tan ko wonde Sénégal somi dañi contrat mi yaha mi liggoyo somi gayni mi arta e suudam mi arta e leydam eyyi machallah ɗon noon woni ɗo mbiɗen debbo Africa ɗo sa nani mbi debbo Africa ko debbo tigui yimiyanke woni no wini o naate musique gila 1967
faade joni wona duuɓi seeɗa wallahi kono kadi ko gilo Allah ne waɗi ɗum woni suko ha hannde machallah o mawni te ittatade ko debbo desaɗo e nder galle mum ittata ko debbo tigui ko mbiyata ko femme au foyer ko jooɗuɗo e galle mum ene reedi sukaɓe muɗum nen acca hannde ene heewi wiyede artiste uji desetake wiya debbo artiste hay sa wiya aɗa yiiɗi joom koreji ma mbiya sa resimo wona jottoɗo kala sa nani artiste guila yimɓe yani ko ha e minen animatrice uji ha e journal kala han pinowo han ene dawa ene yiiye ko wayno téléji walla ko way noon heewi wiyede ko resetake te onon alhamdulillah rabbil alamin Allah oɗon e hen guila nden faade joni hol secret moɗon nen acca ndeysaan Seydi Dia secret amen ko so tawi a resama joom galle ma kadi ko tinniɗo no ɗaccuma aɗa waɗa ko poɗɗa wadde ko aɗa liggo liggey ma haɗanima tardinanima ɗo garɗa yaade fof mo baynoɗa ɗum sa tini aɗa arta yaaha jaɓɓoyoma saɗa yaaha duusma ɗum ɓe sikka ko nandiral woni hakkude ma e joom galle ma lay gonga sa arti e galle ma kadi kala ko foti wonde hakkude ma e joom galle ma ko poɗɗa liggade ko poɗɗa wadde ko poɗɗa haalde mo e ko poɗɗa sirlide e makko e ko poɗɗa ñawdude e makko fof gona hen lay gonga eyyi mbasa suudde mo mbasa ɗeŋade mo mbasa hokkude mo fayida makko par ce que neɗɗo kam so tawi joom galle ma resima addima e galle tan kañum man kadi woni kilifa ma gonga kala kaɗa waɗa kadi hoto suuɗ ɗum haalan ɗum ewa minenne ko hono noon tan min gondiri e mawɓe amen joom galle amen ha o saaha joni guila min goni sukaɓe min ƴetta e programme min nalankagal ngal min dañi hen worɓe ha joni Allah ne resi amen ne reeni amen koye mabɓe tan kadi min gondi machallah kala ko amin mbaɗ aɓe gandi hay komi garami ɗo ɗo ma ɗo mbimon ko mbeɗen yaha koye cukalel meɗen ne wiye Sali Dia koko waɗi mi invité o wi kam yo Allah wajjani ndeysan ani ɗum ɗon so tawi aɗa wadda e nenne joom galle ma nde wawi nde nde hattani nde kala ɗo mbaɗa yaha so mbeɗa arta tawa man ko aéroport est ce que so mbeɗa yaha o duusa kam ha aéroport saɗa arta kadi o jaɓɓo so mbeɗa arta kadi o jaɓɓo machallah somi arti kadi min nene kala ko mbawmi dañde aduna mi jowat tan wiyamo nane ndeysan ko ɗum ɗo gaddumi eyyi o yaka jomum wat kala ko mbawɗa wadde tan e moƴƴere wat haydara boɗa ndeysan wadde somin paami haala he ko wiide neɗɗo hakkude mum joom galle mum fota wonde suuɗo suuɗoru kadi somin paami ko joom galle ma doucement kadi dañƴa ko joom galle paamowo wallahi par ce que hande ɓen worɓe hande so wiyama ɓen rewɓe hande ndesataki pour sikki ɓen worɓe hande kadi mbeɓani mbeɓani par ce que gorko hande paamo debbo ma aɗa yaha tourné ji aɗa yaha partout yaha hen saahaji lebbi joom jooɗo e nder galle en fanma wonde sukaɓe garta kadi yaha jaɓɓoye ma taw kadi kala ɗo mbaynoɗa ɗum ene yaade ma ɓen worɓe hande ene catti par sen paami wona tawi farade konngol ma wona anda wona minen tan ƴettuno pour affaire yimde amin kewno ndeysan minen ƴettunoɓe awolon pour wonde yimoɓeɓe amin kewno kono ko dañde hono worɓe amen ɓe woni ko satti laɗɗum satti ka a ƴettat jaaha programme jomuma wima a yahata a amoy tan a yimoy tan jaratma noon an tawde ko yidde ma waddude joom galle ma kaɓa e mum teeron tawa joom galle ma nde yinma tawa anne aɗa yiɗi joom galle ma minen noon Allah rokki amen min dañi sens worɓe ɓe minen gonde troupe Allah resi amen nde jomum betti wawde yaade troupe nde welliti jomum wima an joni kala ɗo jiɗɗa yaade yaah Allah wat janji e annene kala ko mbawɗa yaade hoto suud joom galle ma sa arti kadi haalde joom galle ma nandiron pijana ɗum jalana ɗum ganda kala ko gonɗa ko kañum kañum ko kala ko mbawɗa hande ko kañum lay gonga wadde ko ɗum woni konngol ko wiyete kala ɗo jiiɗa debbo tiiɗɗo dariɗo won gorko tiiɗɗo gonɗo caggal makko wadde ko wiide ko oɗo joom galle doucement eɗe ñagonomo Allah kanko ne baɗɗo juuɗe batte no moƴƴi nde duusa ɓooya wadde noon jehen e deuxiéme morceau meɗen inchallah garten e mbimi galo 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 gawe ndeni jambaro malama ko Allah reeni ero mama galo gawe ndeni jambaro malama min koye mi yeehi ha wendu bosoyaɓe wendu bosoyaɓe leydi Haruna Dia min koye mi yeehi wendu bosoyaɓe ɓooyi leydi Haruna Dia e Moussa Dia e Dawouda Dia
leydi Daouda Dia e leydi Haruna Dia wendu bosoyaɓe sehla bamna toon mi biyeteɗo Sirif Ndaw mi salminima ha biyeteɗo Lelɗo Bari mi salminima nde wendu bosoyaɓe gore Allah reni no yeru mama galo gawe ndeni jambaro malama Salijayo Allah rene Salijayo Allah mawnine non ko gonda e golle mum kode fulɓe fo ne belti Seydi Dia ndeysan Moussa Togola ko bambadam min koye mi salmini bambadam wele hoddu gore ha gore Abou Diop laggu mi salminima mi salmini Rugisal ɓe fof ko sehla bam ɓooyi tan hanki wona hande noon ko Allah reni no yeru mama galo gawe ndeni jambaro malama e mbimi galo gawe ndeni jambaro malama aha bosoyaɓe nokkuɗo ndewnomi noon e mi salmina Haruna Dia mi salmina Daouda Dia gore ɓe de ko sehilaɓe mi ñamna wiye Amadou Wele Amadou mi ñamno hoti sare gonga wallahi ko Allah reni no yeru mama galo gawe ndeni jambaro malama technicien jam mi salmini on mi juurima on mi yanda inde de kono mbiɗi haalde haala moon Combane Ibrahima Combane Caatu Waalo Ibrahima Combane salminama Caatu Waalo min koye mi salminima nuyinala sargal nala joxnala sa waccuwayi Allah reni no yeru mama galo ko gawe ndeni jambaro malama e mbimi galo gawe ndeni jambaro malama machallah ndino yam yalla sellindani nde Allah junno balɗe moƴƴino battane yo duuso goy min jettiro tan min jiima e kala saaha min kulani saabu ɗum minne mami addu témoignage seeɗa e ma so tawi hande minne mi jooɗima ɗo ha min kaale téléji fof aɗa jeeya hen mboɗo siftoro nden mbaɗɗa concert ma goli ɗum ɓooyi mi jaggani année o konko anneji ɓoyɗi so woɗi minen somin keeɓi ko duuɗi sappo min jaara kono nde min gari min taƴi tikiraji amin min naati min ji garɗa aɗa ranwi aɗa wi tal aɗa woɗi daneji aɗa jogui ɓe amoɓe no natiri e gamridi no wayi yodde fof ndeysan ndiɗo jiblo no wayi yodde oɗon debbo pullo no wayi yontede ɗon min pansumami ha ɗo to jartimi wimi oɗon debbo den weelimi ɗum tagui hay générie gam mo ganduɗa ko radio to chaque émission am samedi ko émission morceau ma debbo min debbo mi woyi dewgal amin nder ladde ɗum kadi junggam mbiɗo keccono woye deƴƴani on woni générie gam wadde ko ñaganadem tan balɗe juɗɗe e battane moƴƴe minen foof ko an woni darogal amen eɗen gandu noon hankkandi ko dokkuɗen hojomuji ko hankkadi nani kuuɓa namdala kam tan cakkitigal e ma nenoyam garen mbaynoɗen bandiraɓe ha saaha goɗɗo ko widema caggal nde mbaɗɗa tourné ji fof beele min mbawi andude beele nen acca holno foti bandaji jaltinɗa eyi aɗa andi cassette e den on yowma ko bandaji cassette aji na waɗi hen baɗɗi promotion na waɗi hen ɗen gaɗade promotion nden neɗɗo wiyata ya waɗa ɗum banda tan filma ɗum na wona France naɓe gona yebde mi waɗima on cassette aji jeeɗiɗi mbeɗa jogui kele ɗe min jiɗat ɗum
kele ɗe ne mbaɗi ma on kasraji jeegom nan e kele he ko promotion noon waɗi tan presque ko e majji tan mbaɗɗi promotion comme no min debbo ni wonno on ko gorko commerce moƴƴo mawɗo no woni noon Sandaga ne wiye Talla Diagne en ko joffuɓe kañumen so mbaɗi kasraji mbaɗa hen kalis mumen mbaɗa ɗum ha wona promotion mbawa dañde hen hunde foof kala ko tiiri so gasi tirto goɗɗum an kaya yaɓama yeehi kasraji keddiɗi noon no wayno ngala on promotion kono ko mani kasraji ma won jeeɗiɗi wallahi Allah machallah waɗi kasraji ma won jeeɗiɗi beele hande ko wayno Sali Diagne so dentiɗo pour hande mo fon andi woni ko mbimi koye musique pulaar ka hande ka darogal hen so tawi min dentiɗo hande e yidde wadde organise hunde ɗo e Dakar min nodda nene acca beele omo paari kanko e diddal makko kanko orchestre makko mi adda so mo addo orchestre Allah ala de kono min kam mami teɗɗi redam mi ara mi yettomo ɗon mami ar kadi kala ko ponmi wadde kadi man wadda men inchallah so tawi exemple won joguiɗo programme en yiiɗi noddude hen nen acca tant que yimiyanke beele ne jogui noddirguel mbawɗa tottudemo to wonko ménageur makko ne wawi jokkodirde e muɗum taw so tawi noddi ɗum en wawi hebde ɗum pour gara no wawi aɗa jogui ménageur am ne wiye Ablaye Samba Sy hande haade mo arde tan ko omo jogui affaire décès ma Sankare kono noon ko banam gorko mo ganduɗa mi rewde makko ko ɓooyi eyyi min e makko e joom suudu makko kanko e joom galle mine tan gondi min noon nela téléphone am aɗa wawi wadde 77 658 63 33 eyyi inchallah waɗi goɗɗo noon on woni WhatsApp o kadi waɗi so neɗɗo waɗi nde ɗo tonggode ma heeɓe mbawa waddude ɗum e Ablaye Samba Sy kala programme o yiiɗi mbawa nota ɗum inchallah seydi weeli Allah jarama a jarama konngol ma mbayniko nenoyam eyyi mbayni kam ko mbeɗa salmina bandiraɓe fof mbeɗa weltano ɗumen waɓe no moon kadi onon ɓe wonɓe téléji ɓe onon kadi min mayde saabu minen nde min ustinalakangal ɓooyi kono onon e pawa kasraji onon e ƴeewita amen onon balla amen oɗon nangodira amen oɗon nangani min dal so wonano hono moon tawno min jejjitama saabu hande kala mo dillani mo yiyaka soynaka nanaka yejjitte kono onon kadi min yewede onon kadi min yejjitede ɗum ɗon emin ñaago Allah kala ko mbatton yo Allah ɓeydan mon ɗum émission ngaji ɗi yallah junnu ɗum radio ngo kadi e télé ɗe yallah junnu ɗum jomumen waɗɓe hen kadi kalisaji men mbaɗɗi ka ha pulago welto ɓenne kadi yo Allah junnan ɗumen ha juuta eyyi ko wayno Harouna Dia walla Daouda Dia walla goɗɗo e goɗɗo Abou Thioben wonɓe ɗo ɓe kanon foof yo Allah junno ha juuta Allah ɗaccana mon hen e liggeyaji moɗon ɓeydo ɗon mbason ustade ya barka sako ma amin ya Allah deno yam Allah jarama weltanama kon kadi en beltinima bandiraɗo gorko oɗo Moussa Togola cikkuɗo hande jonde nde bambare meɗen gana kadi mbaɗɗo disponible min jiɗanmo kam tan Allah ene yidirimi tan Allah e kala saaha kalɗo noddumo wi kam Sali kalɗo nodduɗa ham bonnorima Moussa Togola hay sinno ko konngol gotol calmina bandiraɓe mbaynoɗen inchallah Shirija alhamdulillah rabbil alamin yete ala e dalla muɗo hande dowole sagare pullo sagi bambara kunare mi joni e mawlamane hande accawale mi nani inde makko ɓuuri duuɓi capanɗe min jindirade so wona hande wallahi ɗo wodi mi welti mi ɓuuri weltade seydi Togola sugo ko debbo pullo jontaro o woni Salimata Dia wi bambara Moussa Togola mbimi holtama mbimi tan min hen Dakar o mbiɗa jogui mi haaju joni gara mi jogui invité mawɗo santere mawɗo Mali Sénégal ambe Afrique fof wona andimo ha Amérique woni accawale mbimi de andimo jom si haya alotani taw mbiɗa loto joni mi yaha wallahi ndeysan wallahi hande mi ala haala mono men debbo hande mi welti mbeɗa nana dande makko ɓooyi min heeɗa kasete makko ɓooyi Allah waɗi hande min joni face à face wala to sobo ko Salimata Dia wallahi kako woni sababu Daouda Moussa Dia Daouda Moussa meɗen Haruna Moussa meɗen albarka mi salma kala pullo aduna o
jarama seydi togola en beltima mboɗa andi hay nene kadi weltima weltima feewi wallahi jonde nde wallahi weltima eɗen ñaago Allah tan yallah juutnande ɗum halɓuɓe ɓe kewi wiide faggade yimɓe ɓuuri faggade jawdi par ce que aɗa ɗum ɗo ko neɗɗagal waɗi noon ko wonde neɗɗo ma waɗi noon nodda ɗum joom ɗon e ɗon ko joom programme uji fof oppa ara ko yidde cihlagal addata ɗum ande nene mi yettima mi jartimama no fewi e dismos e teddungal ngal dokkuɗa hamo nde noddumami nde aɗa jaggi no fewi kadi mbiɗa ko aɗa heewi invitation uji kono a meeɗa notade onde noddumami Allah ne seydi a jaɓanam ɗum noon ko Allah waɗi ɗum Allah waɗi ɗum kadi mboɗa andi ko yidde e estime mo joguimi ma guila cukaku ɗum woni ko jaɓiranɗam ha garɗa hande Allah ittu wirnago wonno ko hakkude meɗen Allah kadi en wawi ittude wirnago hewɓe wonnogo hakkude ma mumen hewɓe waɗunoɓe yiidema écran hande ma jeeya sababu Pidi TV wadde noon min jarnimama ninoyami mi ñagonma hande batte juɗɗe batten moƴƴe enen ɓe bandiraɓe ko dokkonoɗon hojomuji kuuɓi yewtere meɗen nen accabel eɗen gandi keɗata e 30 minutes heƴata e 1 heure temps sinon ko saago men wonno hande ko ɗo ñallaten kiren ñalten par ce que eɗen gandi hay sen mbaɗi ɗo hirde 3 heures de temps en mbawa haldude e gurdam makko en mbawa haldude parcours makko kono ko mbiyata ko ɓuuri ko tekkude e ngaari ndi heƴani e barme goto o wadde noon ko eɗen ɓe bandiraɓe tan ɗum no wadde important ko on jinene men accabel on gandi omon ɗo omo selli omo sellira omon e jaam kadi omon ɗo ha joni dande nde nan ɗo kala mon cohluɗomo kadi ma hemmo inchallahu rabbi sen musicar o heddi ko banggue men en jetti dendagal bandiraɓe yeeɓe ko pindi nder leydi ndi ha caggal leydi ndi enen ɓe bandiraɓe kadi yoɓe battu kadi haqqille kadi e chéri meɗen mo ganduɗa ko hoddiro mo ganduɗa premier épisode muɗum naati ñande samedi nde chaque samedi inchallah 20 heures mon ji série meɗen hoddiri eɗen beddo lahnal kadi eɗen nodda kadi partenaire uji fof noɓe gara mbaɗa sponsorisé beele mbawa jokkude série on tawno ɗen gandi ɗum yewtude laabu enen ɓe dendagal bandiraɓe guila e wonɓe leydi ndi hay caggal leydi kam fof calmimama en juurimamaɓe kala ko feewa yewtade ko Allah subahanahu wa taala kala ko ngakki hen kadi ko enen kono wona no ɓuuren men jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan tumemen Allah jarama on jarama Fakob Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture wat ko yawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa Fakob Sénégal woni un sponsor leader yewtere mon Débat Africa